Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwatal iman, musidɓe heɗiiɓe lan ka bimbi ɗo, haray min salmina on, min juuro on, min lanndo si hiɗon e jam. En torike Allah, Allah hawrindin en e sawaba. Haray ko fii ko hewtini en ɗo ko huunde suninde, ko moolanaa. Woni ko ndaareten, ƴetten e muuɗum e toɓɓe ɗe tawata hawnaaki ka naftoren ɗe e bawgal Allah tabaraka wa ta'ala. Fii en yiitu pegganɗe men ɗen, ɗulle ko honɗum woni ɗum? Ko ko fewndi hannde ka réseaux sociaux, ko yowitii e yaltugol yimɓe men ɓen ka diina men, e waylagol ngol waylande nde tiinuɗen ɗo. Haray na'am, ko ko ŋalɗini moƴƴa nde yi'etee ko anndanooka, ko woowaaka. Innde julɗo gomɗinɗo Allah no waylaa artiraa innde keefeero. Wonkin jaɓunooki Allah, maa ɗum jeyaaki e hakkunde yimɓe jaɓunooɓe Allah, ko wanno wonkin jaɓuki Allah, anndi Allah kan hootataa ka keefeeru. Ko huunde ŋalɗinde ngon senngo ɗon. Ey na'am, kono non no woodi ko ŋalɗini ado ɗum. Ko wano non Fulɓe Fuuta ɓen wi'ay, wota yejjitu ka feggiɗaa, annditaa ka yanuɗaa. Ko ŋalɗini kon waɗii no neeɓi, fuɗɗinoke waɗde ɓooyii. Haray wanaa iwgol Ummu Hawa Ba wonta mi nda sister, est-ce que honno yalta ka ɓeynguure yahaynde ka juulirde, naata ka suudu ka Allah wi'antee bakane ɓiɗɗo ɗon. Wonaa ɗum ɗon ŋalɗini. Ko ŋalɗini ko laawi rewaaɗi haa ɗum ɗon waɗi ɗin. Ɗin laawi non yalli ko e senngo wooto ɗi woni, e hara ko mawɓe Ummu Hawa ɓen tun jogii nden faljere ɗon. Kaa ɗum ɗon no huuɓiti yimɓe men ɓen buy e maɓɓe. Haray ɗum hiɗen haani taskaade ɗum fota. Si en ndaari en taway naa ɗum ɗon ŋalɗini, e hino ko ŋalɗini kon. Ko ŋalɗini kon yalli en ndartaali ko haa honto yeebuɗen ɓeynguureeji men ɗin ka tellere maniidi. Tawa soggi en e ɗum faale teddule ɗe tanƴiniɗen en faɗi. Faale aduna mo tanƴiniɗen laawike en. E hino le ko jaasere wonɗen e pooɗanaade, wonaa teddungal. Naam, ko ŋalɗini kon ko ko welsindiɗen e ne'o ɓiɓɓe men ɓen fii yo ɓe luttu ka diina men, ɓe lutta ka naamu men, ɓe luttida e prinsipeji diina ɗin, ɗum wi'etee gikkeeji ko woni e diina kan, ko tawata neɗɗo no haani luttude e mum. Ey naam, ko ŋalɗini ko nde tawata yehi haa tawata mo kala meɗen fii yo ɓiɗɗo mum on wonu janngo e programme adunayankoojo toowuɗo mo tanƴiniɗen de no toowi ka banngal ardagol e sifa ɗin piiji, hino jarani mo ko woni wo jawdi makko ndin, jikku makko ngun, naamu makko on, bal diina makko kan fow yo yahor ton. Foti mo anndi maa o anndaa. Ko wano non neɗɗo, sa ƴetti ɓiɗɗo maa on, a naɓi yo o janngu ganndal fii yo wonu janngo ministre, maa o wona directeur, maa o wona professeur, maa o wona goɗɗum goo. Eey, na'am, ganndal ngal ko huunde moƴƴere. Kono haani non nde ɗa waɗa ɗum, hara ɗa ndaarude ellaaji ko o heɓata e muuɗum. Fii yo heɓu, hara naa yo heɓo. Kono sa wattani yila hannde, yimɓe ɓen ko yo ukko tun, bal si ɓe suɓude ka ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yaha, ka ɓe waawata wowlude français heña, ka ko ɓe naɓuɓe e école heɓaygol sabu heña, ko ɗin ɗon piiji. Hay si tawii ɓee ɗoo ɓe ɓooroto diina maɓɓe kan ka suudu si ɓe yaha nder ton. Bal ɓe ɓooroyto ko luttiti kon e naamu maɓɓe on, e faamu maɓɓe, e tawal maɓɓe, e diina maɓɓe kan ka nder jannde ton. Foti e yimɓe meɗen ɓe tawata hino tumbondirde fii jannde, wi'ay wakkiloɗen ne ka men janngire. Tawa wakkilaare maɓɓe nden feƴƴaa fii darnugol lekkol. Ganndal ngal en anndanaa ngal sinaa darno lekkol. Diina kan en anndanaaka sinaa darno juulirde. E hino le ganndal ko koyɗe nay mari, farillaaji nay. Ko janngoowo on, e jannoowo on, e ko janngetee kon, e ka janngetee ɗon. No haani ka ɗii ɗoo nayi non hittinee fii mum. Wonaa senngo wooto, taw ko suudu janngirdu ndun tun marɗen haaju. No fanɗi e tumbondiral musidal ngal tawata hannde maa mi yi'aali min, tata ɓee ɗoo ko joɗɗini ɓe ko ndaarugol ko honɗum wonaa e anndineede fayɓe men ɓen ka yaasi maa ka cuuɗi janngirɗi, sawa'an ko duɗe Alqur'aana maa ko ko noddetee lekkol kon. Ɗum alaa e siifude ka haqqille meɗen hay batte. Haray ko ɗum ɗon ŋalɗini. Sinaa ɗum ko honɗum ŋalɗini? Ŋalɗinaande tawata en heɓii yimɓe wi'eteeɓe ko ɓe woni cultivé, woni finuɓe, woni faamuɓe. Ɓe tawata fayda ɓe qirritanaaki hay huunde e piiji men keyeeji ɗin. Ɓe maranaa diina kan sinaa innde nden. Ɓe maranaa naamuuji men ɗin sinaa hutagol. Ka diina ɓe anndaa sinaa ɗum no wa'i tun wa naamu tawaangu. Si welii jokkee, si welaali no waawa wayleede jokkee goɗɗum goo. Kamɓe ko ɓe anndi diina kan déjà ko ko ɗaɓɓiree alijanna, ko shari'a fii laahara. Bal wurin ɓe anndaa ɗum ɓay ɓe qirritaaki fii alijanna haa. Ko ɓe anndi diina kan ko simple naamu, culture, c'est tout. Ko ɗum waɗi so on wattanii yila diinaaji ɗin ko naɓaa, ko laamoɗaa, ko kañum e culte on. Ɓe faamiraa diina wondema ko shari'a Alla, yurmeende Alla arnde aduna on fii yo yimɓe hejju. Mo kala hetta haqqee mum. Ko diina jannata goɗɗo devoir makko on ado droit on. Diina kañum faamu mum ngun, lislaamu kañum faamu mum ngun. Ko yaa waɗu ko fawi ma, fawanii siɗɗo maa on kon, maanaa devoir maa on, hara ko ɗum aanuɗaa fii mum. Ko waɗi non Alla fawtanto ma droitji maa ɗin. Jooni non yalli en heɓaali yimɓe wa'uɓe ni. Si tawii en ŋalɗii fii Ummu Hawa Ba, en annditaali hiɗen mari guluuji jiwɓe, ɓe tawata miijo mum ngon ka diina sella. Miijo mum ngon e fee naamu men on wonaa sinaa hutaare. Si en yewtude e maɓɓe, en faamondiray ɓay ɓe accanii en. Les vieux là, ils ne comprennent pas, il n'est pas cultivé, donc on va les laisser seulement. Terteɗen ɓay ko mawɓe ɓe faama. Sa yehii yahanɗe fanɗuɗe e nder tummbondire teddule ɗen ka meɗen, a yi'ay ɗum. A yi'ay yimɓe ɗiɗo nantondirayɓe e ɗenngal, no ƴetta ka haala, ka tawata ko addi ka farli e meɗen ko aala, tawata ko maa o mantora kan. Tentinii enen wiimiye. Bal hewtii hay e juuɗe karmokooɓe goo ɓe tawata, si tawii a anndaa e makka, a waawataaka, ko wi'etee ko a senngoojo, a anndaa. E hino le ko aksu ɗum woni goonga. Ganndal ko ganndal, haala ko haala. Haala ko naamu. Kala nde leñol wonaa sinaa piiji ɗiɗi, ko haala e naamu. Kala mo nanɗaa haala mum, ƴettuɗaa naamu mum ko onon. Haray a jokkii on ɗon, a wonii on ɗon. Leñol alaa si wanaa ɗum. Ko haala e naamu, wanaa gurin dey, wanaa goɗɗum goo. Si tawii wonirii non, holli e jaka yo naa ganndal ɗaɓɓuɗen ko waylagol. Si ko ganndal hanno bi fuɗɗiɗen janngude, en waawiino winndude ordonnance e Pular, maa en waawiino winndude ordonnance e Soso, maa en heɓiino aalaaji ɗi tawata ko binndi men gollirta, maa en waawi winndude goɗɗum e haala Maninka, maa sifa ɗum, maa haala Wolof. Kono ma'al asaf, ɗum fow waɗaali. Kono e hoore ko ɗum waɗaali kon, jamaa on no ɓurdi e mum. Enen on yehii hewtii nokku goo ka kaani, haa en tuumii mawɓe men ɓe tawata waɗi en e kowle tekkuɗe fiwata en yaltu ka diina men e ka naamu men. Ɓen ɓe tuumaama, ɓe bugaama to, wondema ko kamɓe haɗi en avansude. Tawde ɓe jaɓaano yahen janngen ngal ganndal lorrungel an hannde, ko ɗum haɗi waɗen heɓen huunde kaari, huunde kaari. E hino le, ko ɗii ɗoo piiji woni ko mi, si mi innii ganndal lorrungal, mi faandaaki ganndal ngal, ko mi faandi ko ko yaadi e maggal kon. Waylagol ko woni e mum kon, ganndal kan ko nafata, nafa tun mari. Kono si tawii ganndal ko fii yaa waylu ɗenngal maa ngal, waylaa no wa'uɗaa non, waylaa diina maa kan, haray bonii ko jannguɗaa. Bonii kadi neɗɗo naɓuɗo ɓiɗɗo mum yoɓani ɗum fii yo heɓu tawa o taskaaki e ɗii ɗoo, si tawii ɗi luttanay mo si o. Haray en maraa sinaa en eltii jawle men ɗen e taaqaaji meɗen fop e fawgol ɓiɓɓe men ɓen huunde minɗunde, huunde wuddunde nde en anndaa ko honno. Jooni non, si en ŋalɗii ɓiɗɗo men no naati ka nasaara, ɗum ŋalɗina. Bal wurin, Lislaam kañum ɗum lorrataa ɗum hay huunde. Kono non ɗen ne'i ɗuuɗuɓe, ɓe tawata ɓe wonanaa Lislaam on sinaa lorra, ɓe nafataa Lislaam on. Ɓe alanaa Lislaamu sinaa ɓe tawi. Ɓe nunɗirtaa Lislaamu, ɓe jokkaa Lislaamu. Jiwɓe ɓoorotooɓe, tawata si janngii haa gayni, sarti yo ƴette golle, ko ƴettu hoore mum wonɗo dow on, no woɓɓe no jooɗii dow ton kañum kadi. Wo ko jonnooɓe golle, ko tuma ɓe humpitii jiwo on woo si ɓe jonna mo golle. Foti ko fonction publique, foti ko yoga e sociétéji goo. Yahu ka yahuɗaa woo ko tawata ko jiwo e ɓortii ko. Golle makko on ko biro, ko weeɓitagol. Kono golle goo hiɓe mari ton waɗi si ɓe ƴetta golle ɗen hino ton. Si tawii ko haa ɗoo yiɗuɗen aduna, awa en hewtii nokku goo. Jooni nasaara ƴettee naɓon. Ko wanno ko ƴettuɗon kon wonaali sinaa ɗuytangol men feloore. Eey, ɓee jiwɓe ɓooriiɓe no yaha, no jogii miijooji goo, no jogii faamuuji goo, hino weeɓiti hoore mum kala faalaaɗo ɗum henndoto ɗum. E sukaaɓe ɓe tawata anndaa diina mum no yuppi tuuɓe, no nanndintini e ɓe nanndintini woo. Jikku alaa ka wowleede fii mum. Anndaa sinaa faale mum on no raɗoo mbeleeɗe. Yalli ɓee ɗoo Ko honɗum hakkunde ɓee ɗoo e lislaam, ko honɗum woni ton? Nasaara ko ɓe waawi hettude ka lislaam. Ɓee ɗoo non, pottagol maɓɓe ka lislaamu wonanaa lislaamu on lorra. Ko enen wonani lorra. Nde wonnoo en yanii e toɓɓe ɗuuɗuɗe ko ɗen areten fii mun jooni yewten, inchallah. E ko homɓe e homɓe e men yani e ɗum? Kaa ko en fow? Bila shakka ko en fow. Jooni non, naam, yahu, an wawɗo nii fow, yahu. Janngo si a fenii, wi'etaake ko julɗo feni. Sa ɓoorike a yaari nii, wi'etaake ko julɗo nii. Sa wa'i no wa'uɗaa woo, wi'etaake ko julɗo nii. Sa bonike e jamaa on, wi'etaake ko julɗo nii. Bal wurin no woodi ko en anndaa. Accitande nde accitiɗen nden hakkunde meɗen e diina men kan, jokkuɗen ko welata en haa wa'uɗen no wa'uɗen woo. Won piiji goo ɗi tawata nasaara hiɓe mari ka diina maɓɓe e ka jikkuuji maɓɓe, ɗi ɓe renti, ɗi tawata sifa wa'uɓe non ɓen rentaaki. No gasa ɓee ɗoo yaltuɓe ka nasaara jooni, ɓe heɓay eltande e jikku nde tawata enen ɓe ɓiɓɓe men ɓe wi'uɗen naataali ka nasaara ɓen eltaaki e mun. Kan non, foppo ko bonɗum. Kono non neɗɗo marɗo principe mun on, mari fuɗɗoode mun nden, mabadi'uji mun, o teddini ɗum. Himo huli wata o hute, no serti e neɗɗo mo tawata kañum alaa ka feŋi. No raɗoo mbeleeɗe tun. Idan, fii en artu, addi yo mi yewtu nde yewtere ɗoo hannde, ko nanugol am vidéo gooto e meɗen hino yewta, yewtoowo e pular laaɓungal ɓuri pular an ngal ɗoo, hino wowla e innde nasaara, wonndema waɗo e waɗu ko faalaa, jikiriiji mon ɗin nafaali, du'aaji mon ɗin nafaali, sadakaaji mon nafaali, waɗaali ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Nan ko goonga maa oya, ko yewtuɗaa kon ko non woniri. Ko waɗi non, a tawi yimɓe ɓe tawata kine mun rukike e nduggu, ko ɓe nodditii e mun kon, e jaka yo ɓe waɗaali soobe. Ko homɓe homɓe non yani e nde toɓɓere? En anndi en fof hiɗen yani e mayre, ko won tun ko en lintu kadi, waɗen tafsil ba'da al ijmal. No tawa e yanuɓe nden toɓɓere mawɓe ɓen, mawɓe fayɓe ɓen. Ɓe tawata laɓɓinanaali Alla e fee needi ɓiɓɓe mun ɓen. Ɓe ɗaɓɓaali ko ɓe wi'aa kon yo ɓe waɗu, ɓe waɗaali. Ɓe ndaari aduna, ɓe suɓike, ɓe raɗike ɗum. Tawata mo sutaniɗaa hannde jiwo mun ko o mari haaju wi'ugol ko himo waɗde bac, mo waɗde université, mo waɗde huunde kaari, ko ɗum o mantirte. O mantirtaake woodi oo ɗoo ko juuloowo jemma nii, ko tabituɗo e gonɗinal, ko haɗi mi wi'a hunjiiɗo Alqur'aana. En aray ɗon jooni. Sabu hunjagol Alqur'aana ngol naa ɗum woni sharti. O mantirtaake ko neɗɗo sifa no mawɓe men wawnoo non, ko neɗɗo mo ko baajo nii duncoowo, yiɗanɗo yimɓe ɓen nafa. No lislaam ne'irta non. Ɓay lislaam kan ko ne'ata, ko fii haa neɗɗo on annda devoir makko. Ganndal hannde ngal ko ne'ata, ko fii yaa anndu droit ma. Yahu ka yaaɗaa o ko faculté de droit tawata, a tawata faculté de devoir. Ko ɗay sonko ngon ɗuuɗi, pooɗondiral ngal ɗuuɗi, naayondiral ngal ɗuuɗi. Ko wan non, miɗo mari haaju yaa jonnitan ko haanuɗaa jontude kon, an kay ɗa mari on haaju. Mi waɗataa ko mi haani hakkunde men kon, a waɗaali ko haani kay, ko sonko wonata. Idan, ɓee ɗoo woni go'o. Yimɓe diina, wi'uɓe ko yimɓe diina, wi'uɓe wondema haray etoɗen jannen paykoy men koy Alqur'aana on, tertoɗen piiji ko lurrinta en. Hii, hara ko ɓe joopi e mun hawnaaki ko jannugol paykoy koy binndeeje diina ɗen. Ɓe annda no ɓe wootinɗinirta Allah. Ɓe annda diina kan tigi, sabu kon diina Lislaam kon tigi ko wootinɗingol Allah. Kala ka wowluɗaa innde, yo Allah wootine, yo kanko tun yo o rewe. Yo kanko tun yo o hoole, yo o mawnine. A taway woɓɓe goo inna a addii lurral. Ɓee ɗoo no yani e ndee toɓɓere ɗoo. Kono non en janngiino e juuɗe mawɓe men ɓen ko adii kon, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Ko adii farlaade hellifaaɗo ko sellintinagol honno o miijorta hakkunde makko e Allah. O sellina gonɗinal makko ngal. No o miijo makko ngo wa'ani Allah non, ko ɗum attii mo waɗɗaade. Jannguɗen, mawɓe meɗen tafani en nden yewtere, waɗani en nde e Pular. Sa hoyɗii ardin anndinagol konngol liimaanu adaade lajal. Ɗum ko Ceerno Massamba Momboya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sa yehi haa a hellifaama, ko adi ma waɗɗaade ko yaa anndu ko honno miijitortoɗaa fii Allah hara no selli, hara a nanndinaali Allah e ko wonaa Allah. Tashihu imanihi. Ardin anndinagol konngol liimaanu adaade lajal, reweteeɗo tanaa Allahu alaa, ko e makko Muhammadu nanngi nulal. Anndaa hono ɗum e nulaaɗo me'en, Allahu yo hisnu mo rokka malal. Maa e nulaaɓe me'en, Allahu yo hisnu ɓe rokka ka malal. Sintirɗo mo anndaa ɗum o wa'i wa mo ɗonka si wuyɓi haɗee yarugol. Ɗaɗɗi. Ko ɗum o wi'i e ɓe maaki kadi rahimahullahu ta'ala wondema waretaake, jeyaaka e muumini en. Himo reenira ɗum ƴiiƴam e halal. Kalkili neɗɗo, si o ɗonɗaama haa hatti, o maɗɗike ndiyam, o wi'aama ta o moɗuɗam, ko haa honto ɗum sattata? Ko nii wa'i julɗo mo anndaa diina mum. Yalli si oo ɗoo moɗaali ndiyan ɗan, o ittoto ɗonka? O ittotaako. Bal ko lette o heɓi, ɓay o meeɗii ndiyan ɗan, ɗan naataali ka nder teege. Ko lette. Idan, ɓe maaki ndaaru ɗoo neɗɗo na wareteeɗo nii, ɓay wi'i ko julɗo. Kono non tawaaka e gomɗinɓe ɓe. Ɗum foti ɗum ɗuuɗude hannde e galleeji men ɗin sabu faale men aduna. Ko haanunoo kon, ko taw ko adotoɗen aanude ko honɗum paykun men kun gomɗinirta Allah taw. An mawɗo paykun kun taw yewtata mo ɗum. Mawɓe men hari ko non. Ndaaree ɓe yooɓinayno en hay e seteyaagal men ngal, fawo e Allah wakkiloɗaa. Ihfadillaha yahfadka. Ihfadillaha yahfadka. Reenu Allah, Allah reene. Ko Nelaaɗo maakannoo ɗum. Haray no haani ka ɓe ndarta nden faljere ɗo. Jannugol paykoy koy ronka koy jannude e hoore goonga, ko honɗum ɓe haani gomɗinirde Allah. Yani e nde toɓɓere ɗo, karamokooɓe go'o maa yimɓe go'o tentini e sukaaɓe ɓen. Tawɓe ko woni haaju mum hakkunde julɓe ɓen ko dartugol ellaaji ɗin. Ko woni hakkunde haaju maɓɓe, hakkunde maɓɓe e julɓe ɓen, ko yi'ugol ellaaji ɗin, ko yennugol niwre nden, wonaa huɓɓugol layti on, wonaa huɓɓugol ndaygu ngun. Haray ronkugol tawde hiɓe soholini dartugol ellaaji julɓe ɓen, ukkii julɓe ɓen e jurondiral, haa tawi sifa ko ko yiɗen ɗo waɗay. Si ɓe yiidiima e neɗɗo mo feewa, hawnaaki hay a nodday mo, ko an ɓe innata, ɓe tuume. Ko bidi'i, mubtadi, dal, mudil. Hay ka yimɓe ɓen to nawrato. Dartugol hikkingol awlawiyaatji ɗin yeeso. Ndaara ko tawata no fokkitani julɓe ɓen kon e waame, ɓe maraa haaju e ɗum. Ɓe maraa haaju e sakkanugol julɓe ɓen hay huunde e tana. Annda jokkugol goɗɗo hino linta palje makko ɗin, ko lollingol ɗen palje fii yo ɗe jokke. Si selli ko palje. Si selli, si wonii kan hawnaaki ko yoga e welsindaare tun, ko si tawii neɗɗo on wonii o jarribaama sifa no jarriboroɗaa, o dartoo, wonon e gerdugol. Si naa ɗum o acce baŋŋe. Waawa si tawii ko goɗɗo rewata e binnde rawaandu ndu hekka mo o yaha. Si naa ɗum, palje ɗen, naam, alaa mo alaa faljere. Kono non etoɗen fii ko woni mabda'a kon tigi tabita. Wata mi jooɗo mi lollina faljere maa. Haray mi noddu jamaa on e mayre. Yo mi lollin moƴƴi maa ɗin. An mi ara, mi lanndito ma honno warrirɗaa nii. Yewten haa faamondiren, hawnaaki ko min falji wanaa an. Qawli sawab yahtamilu al-khata, wa qawli ghayri khata yahtamilu as-sawab. Konngol. Konngol an ngol no waawi wonde goonga. Kono non gasa ka mi falja. Konngol maa ngol no waawi wonde faljere, kono gasa hara ko an mari goonga. Ɓee ɗoo kay no yani ɗon. No yani ɗon homɓe kadi jokkuɓe no raɗoo jawle. Ko jawdi noddi o ɓe yahay, ɓe humpaaka e ɓeynguure maɓɓe. Haray programmeji maɓɓe ɗin ko ka tawata no newanii ɓe woo e fee jawdi ko ɗum ɗon. Ɓe maraa hakkunde maɓɓe e ɓeynguure maɓɓe nden sinaa ne'ugol ɓalli ɗin. Jonna jawle. Ruuhu on ɓe halfina. No gasa ko halfinaa ɗum ko sonnaajo on. On sonnaajo halfinaaɗo kadi ko si Alla hawrindinii mo e quartier ka o woni ɗon, maa yimɓe ɓe o hawrondirta ɓen hara ko moƴƴuɓe faamuɓe. Fay ɓen jokka ko moƴƴi. Sinaa ɗum, ko yo o jooɗo ka o jooɗii ton, o jonna dollar maa euro. Paykoy koy hooloo no wondi, ɓe mari ko wi'etee kon mo ɓe yiltoo ka mum marɗo dankotooɗo, ɓe waɗana ɓe kala ko ɓe faalaa. Lanni. Ammaa ko lutti kon, ko honɗum ɓe miijitotoo, ko honno ɓe wowlirta, ko honno ɓe faamirta, ɗum alaa e makko. O aanaa fii ɗum. Si mo aannoo fii ɗum, o heɓayno seeɗa tun, o doga o arta. O darta ko Alla halfini mo kon, ko honno woniri. Bal woɓɓe wurin haynaa ka woɗɗi yahata. Woɓɓe ko hakkunde ka quartier e Madina. Si dawi yahi, ayni bitiki mi umum lanni, paykoy ko yehi ka lekkol, hii, honɗum ɓe janngata ton a humpaaka. Ko honɗum ɓe wi'oyaa ton ñallal ngal fof a humpaaka. Ko hombo ɓe fotti a humpaaka. Ko honɗum woni ka miijo maɓɓe, bal a annda, a considéra ɗum, hay si ko duɗal Alqur'aan ɓe janngata. Ɓe humpa, a humpaaka honɗum waɗa e maɓɓe. Ɓee ɗo no yani ɗon. Homɓe kay no yani ɗon? Naadooɓe duɗe mum ka Alqur'aanul Kariim tigi, ɓe tawata kono anniyee mum on laaɓanaa deftere Alla nden. Ko ɓe naadiri ɓiɓɓe ɓen ton, ko ɓay ɓe yi'i concours ji no waɗee, masha Allah, dollar heɓoo on tigi yaha ɗo naɓee ɗa, nanta innde jannga e tawnde jamaa wi'ee ko ɓiɗɗo kaari on ni, ko ɗum ɓe mari ton. Ɓe alaa ka anniyee maɓɓe ñortugol majjere e kun paykun yaama johi kun daɗa e laawol ngurndan, kun daɗoya ka Allah tabaaraka ta'ala. Seedee mum ko walle en karmoko en no o hunjora. No o hunjori heña wo o waawa kontirde jannde makko nden ka lekkol. Si ɓe ari taw ko ɓe attuma lanndaade e haray jannde lekkol kay no woodi, ko annon ko ɓe faalaa ko aduna. Ko yo heɓu ka Alqur'aana ɓay ɗum jooni nanti innde, weli, foti, dollar no heɓoo e mum, yaagol Dubai no heɓoo e mum, yaagol Saudi no heɓoo e mum, yaha e Malaisie waɗa concours ji, Yaltine ka télévision ji. Ɓay no heɓoo e mum, kamɓe kay ko ɓe heɓu ɗum ɗo. Kono amma peewal ngal laa, ko nafata laahara kon, ɗum siifata e ɓernde maɓɓe. Ɓee ɗo no yani ɗo, ko ɗo si nde toɓɓere ɗo, ɗo yo mi ar e mayre, mi ara kay e karamokooɓe Alqur'aana ɓen. Karamokooɓe duɗe Alqur'aana ɓen kay no mari geɓal ɗo. Nootiiɓe faaleeji mawɓe fayɓe ɓen, tawi ko ɓe mari haaju ko heɓugol hunjiiɗo lanni. Ko façon janngiin Alqur'aana. Ɓee ɗo ɓe faamaali maa ko Nelaaɗo on, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓe ronki faamude ɗum, ɓe faami, "Khayrukum man qara'a al-Qur'ana wa aqra'ahu." Ɓe faami ɗum. Ɓe faami wondema ko ɓuri moƴƴude e mon, ko mo fonti deftere nden, o janngi kalfe ɗen. O yahi, waawa suudu naadaandu e mum fii labina haa timmi, kono kuuran naadaaka. Hino le Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki ko ɓuri moƴƴude e mum ko anndiniiɗo deftere Allah nden anndini. Ko ilmu Nelaaɗo maaki. Ilmu, ganndal. Idan ko ganndal Nelaaɗo maaki, Nelaaɗo maakaali janngugol tun. Hare deftere Allah nden ko nde anndunde, anndugol nde non ko anndugol mabadi'uuji diina kan tigi tigi, ko honɗum addi nde, ko fii yo Allah wootindine, fii yo o hoole, fii yo o hoolore, fii yo annde ko hombo woni kanko. Janngo janngo en heɓataa wopuɗo ɗum ɗon yalti e hino kuko. Kono si ɗum anndaaka, haray on tigi humaaka. Toɓɓere nde mi wi'no mi wowlay naane nden ko honde? Ko miɗo huli haa no gasa wurin hay si mi hulaali. En nanii ɗo yaltuɗo ka lekkol hawnaaki, en nanaali o ɗon yahi duɗal. O naati ka chrétienyaagal. Kono est-ce que en nanataa janngo hunjiiɗo Alqur'aana kay no naati ka chrétienyaagal? Ɓay ko o noone ɗo wonɗen e jannirde Alqur'aana on, ko o noone ɗo marɗen anniye nder ton. Si ɗum waɗi, wata juhu en de. Si naa Alqur'aana wonaa e janngeede, ko binndi ɗin. Karamokooɓe ɓen hino faalaa yo heɓu taalibaaɓe buy. Ko waɗi cérémonie ji njani, ɓe holla mi kaari e kaari no timmini riwaayaaji tel. No gasa sa ɓanni kun pay kun a lanndike tun mabadiul islami, huunde kun anndaa. Mawɓe fayɓe ɓen kañum kadi no faalaa ɗum, fii yo o jiwo maɓɓe ɗo jombe ka marɗo. Fii yo o sagata maɓɓe ɗo ɓanne. Kono non ɗon ko nde wonde obstacle heɓoto ton. Parce que hunjiiɓe Qur'aana go'o anndaa diina. Si woni wujjoowo goɗɗo ɓannataa ɗum. Hatta le wujja wo alaa. O hunji nde tun o anndaa nde ɗum, nde huunde nde danndataa mo. Si woni neɗɗo foofuɗo, habbotooɗo e waɗane ɗum kan no anndaa no ɓadii mo waɗugol ɗum. Ko no neediiji ɗin buy no manki e duɗe ɗen. Wattugol neɗɗo on active, o wona neɗɗo nafoowo, wona sens positif. Tawata wonaa nafa makko kan woo ko si o janngi yimɓe nani. Nafa makko kan woo ko si o ñiɓi micro o wowli. Taw hara nafa makko kan no huuɓiti ka mecceeji, ka golleeji, e piiji ɗin fof. Hara ko habba e janngoowo Alqur'aana on, ko yo waɗan yimɓe ɓen, naa yimɓe waɗan mo. Idan haray ɓee ɗoo kay no yani ɗoo. No yani ɗoo homɓe? Ɓe anndanɗaa hoore maa miijotaako kañum sinaa faale aduna. Wiiɓe noone woo noone, no teddungal ngal heɓorta yo heɓo. Laamu ngun no hettorta woo yo hetto. No huunde kaari, huunde kaari waɗirta woo yo waɗu. Ko waawi wonde woo min mi wowli. Alaa wolde fii politique maa ɗum. Ɓay en nanii hay wi'ayɓe si a warataa a laamotaako, si a waɗataa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Anndi ɓen ɗon ko wata woo hay si a wonay keefeero ella alaa. Haray ɓee ɗoo ɓuri tombaade nder ɗon. En tori Allah tabaaraka ta'ala yo wallu en, o faamina en. Haray ɓe kon Ummu Hawa Ba ko waɗi kon ŋalɗina. Ka khulasatul qawli, hiɗen mari guluuji jiwɓe. Tawata hay si ɓe waɗa ɗum hawnaaki ɓe tawti mo e feere, sawa an ɓe anndi maa ɓe annda. Lislaam wonu nder ton, Sa woni yaasi, ko naɓu ma wona ella. Sa woni yaasi, sa woni juif ella ala, sa woni chrétien ella ala. Tawi hakkunde ma e diina kan ko simple culture mo tawruɗa mawɓe ɓen, sa waɗi awa, sa waɗali awa. Fawaaki ma e mum huunde kaari, fawaaki ma e yamirooje ɗe tata ma waɗaɗe, fawaaki ma kaɗe ta ma accaɗe. An ka hammuɗa o ella ala. L'islam perda, ko wan non ko tuundi e binde mum. Haray eɗen wawi darade ɗo, toroɗen Allah tabaraka wa taala yo andin en diina men kan, o faamina en honno hanuɗen wa'ude. Hiɗen toro Allah yo o wallu en, o reena en naamu men e diina men e ko tawruɗen mawɓe men kon. Immorde ma e peewal, haray wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.